assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccidde moon nomin goy wadde e kala sahay actu people ene wone caméra o Djiby Dieng to karallagal ngal ko Ali Fall ene jeeya hannde kamin gaddani moon people aji men alhaali nder Madior Diouf mo ganduɗa noon kañum tigui yaldata e ataye e nder leydi Sénégal jehen to Ali Fall garten ɓuuren hen yajnade tigi alhaali ndela Madior Diouf mo ganduɗa tigi ardi radio Safir FM kanko e wondiɓe makko kena tolno noon e yimɓe jeenayo kañum tigui noon nanga ɓe mbaɗama déféré mardi 26 décembre e yesso procureur de la république du Sénégal ɗum noon saabi ɗum ko ganduɗa ko woni ndela Madior Diouf udditi ko ganduɗa ko woni pépiniére kër yermande tigui o inniri ɗum taw noon ko sukaɓe woni toon tigguji enen mbawi wiide des bébé o rendini toon kala mo ganduɗa tigui wawa jogade suka mum o heewi ko wadde sollicité mbawa gadda toon ɓinguel ma walla mo ganduɗa jibini ko ɓiɗɗo taw noon rewani lawol so tawi a joguiɗi werla tigui mbiya o wiyama ya addu ɗum toon ha noon o rendini sukaɓe hewɓe toon kono noon ene wayno noon yiyama hen vidéo ji ganduɗa mbaɗino circulé tigui woni debbo goto noon waɗi vidéo holliti tigui ɓen sukaɓe jogol mumen toon fewani gonka mumen fewani kono noon eɓe goniri e kala saaha no muusi ha woodi hen suka goto mo ganduɗa noon tampino no fewi wiyete ko bébé Mouhamed ha ruttima e joomi ko on alhaali tigui noon ɓeɓe ganduɗa woni brigade de protection des mineurs tigui udditi hen enquête ha tigui o nanga konko ndela Madior Diouf wondude yimɓe jeenayo ɓe o gollittuno e enquête gujitaɗo hollitama tigui noon wonde kena tolno e 3 accouchement konko ndela Madior Diouf waɗi ɗum e on galle kono kadi hollitama tigui ɓen sukaɓe o hewno tigui ko uddiniri ɗumen ko yimɓe andaɓe e nder leydi Sénégal ne hen noon bébé Samba Diop en e kadi bébé Youssou Ndour e bébé Aykon e wiide noon assistant makko tigui e bébé ndela ɓen sukaɓe foof ruttima e jomumen kono kadi yiyama tigui assistant makko ko wi ko holliti tigui noon bébé Aykon ne rutti e joomi ko lomba koye pan jafoɗon e konngol ngol waɗa ko glacé e wiide monko haaɓe ɗon ƴeewa holto waɗa ene way noon ko wiya ko tigui ko ɗum woni wonde noon gonka sukaɓe fewano won hen kadi suka biyetenoɗo bébé Reine Saba ɓe kolliti tigui on bébé wondude bébé Mbaye Gueye Faye kañum jeyaka ha joni ɓe ganda holtoɓe goni ɓe kolliti ha joni noon wonande o mo ganduɗa wonno partagé vidéo ji ɗi on debbo holliti wonde tigui pépiniére uji ɗi no joguito ɗon sukaɓe fewano ne tawno ko ndiyam ko ganduɗa ko woni robinet tigui ɓe kewno fewnande sukaɓe biberon kono kadi gonka sukaɓe fewani guila lelde mumen ha ñamde mumen won hen ni ko ngakkere ko heegue nanggunoɓen sukaɓe ha rutti e joomiɓe kono kadi e wiide on ni debbo wonde noon wiide on sukko debbo wonde noon on vidéo waɗinoɗo partage ha yimɓe foof heeɓi hen o holliti wonde noon won o nani e personnel o wonde sukaɓe jeeyete won hen ni yeeyaɓe ken tolno e 8 millions ha joni noon e on kabaruji hollama tigui noon yimɓe tato eɓe liggotunoɓe e ndela Madior o saaha ko dogɓe hay goto ganduɗa holto goni konko noon ndela Madior o saaha o rewite ko ganduɗa ko woni uddidde ko ganduɗa ko woni pépiniére sans autorisation kono kadi jogade wiide kadi ko médecin taw ala hen autorisation kono ganduɗa ko woni maltraitance des enfants ko ɗum tigui wonde o saaha noon omo rewre ɗum e kadi wondiɓe makko ɓe ganduɗa ɓe mbiyama tigui koɓe complice uji saabu neɓe jii ɗum ɓe mbaɗa ɗum dénoncé hay nokku ha joni sen tumnima hollitama tigui noon won hen on fait pause ko jinɗa wadde on continue ha joni
tigi ha joni vidéo ji ne waɗa circulé no hollita wonde noon e audio ji badde fuité hollitama tigi noon bébéji di gonkaji mumen no fewani kono kadi noon e wayno ko business tigi o waɗanno hen nde tawno eɓe inniri autorité ji foof wonko ko yinno hen kono kadi so tawi a tottimo ɓinguel ma ñande fof no jiɗɗa ƴettude o jaɓata o namdete ko kalis kono kadi won hen kadi audio ji badɗi fuité yimɓe hollitoɓe wonde e réseaux sociaux ɗi wonde tigui o namdoto kalis kewɗo non seulement kono kadi so jaggui ɓinguel al wawi joɗade a yiyata te kadi so tawi a namdimomo o jaɓata haalde to suko woni saabi tigui ɓe mbiya ko jeeyanoɗo ɓen sukaɓe ha joni e ndela Madior Diouf mo gandi o ko mo gollittuno to radio omo innitirte e sokhna Awa Fall kañum tigui noon holliti wonde omo andi ndela Madior Diouf wawa jogade sukaɓe nde tawno o ala jurum jogade sukaɓe e widemo ko bawɗo likkanade yimɓe ha lewru maayi a yoɓata ɗumen on wawa jogade sukaɓe e widema ko ne wiwi information affaire o jahima no fewi no tewno omo andi ndela Madior wawa jogade sukaɓe ha joni e ɗum wonma min jokkodiri mo ganduɗa minni ko soɗino e ɓen sukaɓe ha nangga waɗama ni noon defere e widema ko ne min jokkodirima ko gamni noon addi hen des éclaircissements e widema ko ɗum no teddirimo no fewi haalde hen ko hanki wonno projet o kono waɗamo renvoyé ha mardi ko ɗum tigui woni ko totti amin comme information kono e widema konko noon ɗum no teddirimo e haalde hen tigui jokken people aji ɗi Sadio Mané international Sénégal o tigui rutta teddungal to Arabie Saoudite woni teddungal Sénégal naaɓe kala e kuuɓal kono woni teddungal kala africain woni teddungal kala noon joueur football ha e joueur aji Sénégal to ganduɗa to woni to club makko kono Al Nassr ko toon tigui noon o e weekend o rutta teddungal ngal ko photo makko waɗa caggal no soyne partout e ko ganduɗa ko woni e stade o konko Sadio Mané noon ardina taw noon koye joueur aji ɗi omo noon waɗa tour e stade o woni kadi image belɗo yimɓe no fewi kamɓe Al Nassr noon ɓe mbaɗi ko ganduɗa ko hommage fewde e Sadio Mané ɗum ko match maɓe mbaɗanno e weekend o taw noon ko hakkude mabɓe e Al Ittifa ɗum noon woni ni noon belamma dendagal noon fulɓaruji leydi Sénégal naaɓe kala e kuuɓal kono noon kala supporter Sadio Mané e wiide noon ɗum no moƴƴi no fewi nde tawno noon jokku golle no kadi walla gollotoɗo no fewi e kala e saaha kono kadi tinniɗo o gam noon wawa ɓeydude ko ganduɗa ko woni liggey makko ɗum noon hewɓe beltima hen ɗum wonno kam min gaddano moon e people aji hande min totomo rendez-vous ko ɓoyata so weli jomiraɗo so tawi wonko ngakke haalaka en ñaguima yafuya wona no fandar nde wonno ko weltinde moon mi totomo rendez-vous ko ɓoyata inchallah jaam funnague hirnague rewo e worgo woni caméra ko Djiby Dieng merci beaucoup bon fin de soirée.